Mido gotel der petel hander sare. Bedo nafa be min sosai. Be wala hokka min daraja. Be wala hakkile be min be acci am be shari am. Ko dai komai do naftira be min seni himbe set down andi daraja. Min on bawo sudu. Bu'ugo ha leddi do wata jamu ummatore fu hander hasaru. Nafugo be bawo sudu do fodda amin daga futtugo nyawji je wawan wadda maide. Hande yende on je hokkugo bawo sudu daraja ha duniyaru fu je dubi didi be no gas didi. To a don mari gotel hokku dum daraja. To a wala bo habdu heba ko gotel on. Komai wawan wartugo boddum bi adamajo. Mare niya. Sa kodo wari hamon daga Gold Prime. Be ballutugo wash sector je Nigeria. Be kungiya je UNICEF.